Konnguɗi cohluɗaa ko feewte dawaaɗi. Donc, adii ko fof ko snout, woni hunuko rawaandu. Snout. Snout. Claws. Claws. Takkere rawaandu. Koyɗe ɗe. Takkere. Claws. Claws. Donc, konnguɗi ɗiɗo aɗa sohli anndude ɗi. Canine. Donc, pour kala ko feewte rawaandu, ɗum ne waawi wiyeede canine. Canine ko ñaamata teewu. Canine. Canine. Donc, puppy, so a wiyaama puppy, woni dawangel tokosel, dawangel tokosel, dañngel ko famɗi hitaande. Hitaande feewi les, ɗum woni puppy. Bark. Bark woni wofde, woni gofaali rawaandu. Donc, rawaandu wofata noon ko pour taw won ko yiɗi faamnude, ɗum woni bark, to bark. Donc, so rawaandu so yiɗi tintinde huunde, wonata koye wofde, ɗum woni bark. Tail wagging, tail woni laaci, wagging woni dillinde. Donc, ɗum noon ko dawaaɗi mbaɗata ɗum, so tawii ɗi mbeltiima walla ɗi njii huunde ko ɓe njiɗi. Donc, ɗum woni tail wagging. Rawaandu ina dillina laaci, dillinde laaci. Ɗum woni tail wagging. Tail, laaci, wag, verbe dillinde. Leech, leech woni ko haɓatee e daande rawaandu so tawii aɗa yilkinoyoo pour mbaawaa contrôle ɗum. Donc, leech ko fiiletee walla ko haɓatee e daande rawaandu ko so tawii ka jilkinoytooɗo. Kibble. Kibble woni ñaamde rawaandu. Ina waawi wonde noon teew, ina waawi wonde kadi gabbe. Donc, walla ɗum nde ngannduɗaa hoore ma koko feewnaa. Donc, ñaamde rawaandu ina waawi wiyeede kibble. Kibble, donc, ina waawi wonde no mbiruɗen ni, ñaamde rawaandu. Fetch. Fetch, to fetch woni addoyde. Mais ɗo, pour haalde pijirlooji, aɗa fijja e rawaandu ma, mbeddoɗaa huunde pour yaha addoya, ko wayno bal ni, addan ma ɗum. Ɗum woni fetch. Muzzle, muzzle woni ko waɗetee e hunuko rawaandu ndu pour waasa wofde walla waasa ŋatde. Donc, ko ɗum woni muzzle, muzzle. Waɗetee koye hunuko rawaandu pour haɗde ɗum wofde. Paw, paw, paw woni koyngal rawaandu, tawa ina wonda e takke mum. Grooming, grooming. Donc, grooming woni lootde walla waɗde brossé walla ƴettude leeɓi rawaandu ndu, mbaɗa ɗum maintenir pour ndu waawa laaɓde e yooɗde, pour apparence rawaandu ndu waawa yooɗde. Ɗum woni grooming, grooming, lootde, toppitaade, brosde e toppitaade geɗe rawaandu. Kennel, kennel woni to dawaaɗi ɗi koɗata, koɗito walla to ɗi mbaɗa to pour ɗi mbaawa janngineede walla waɗeede formé e ko joomum yiɗi ɗi mbaɗa ko. Donc, kennel woni galle to dawaaɗi ngoni. Ɗum woni kennel. Donc, ko ɗum ɗoon ngadduɗen hannde ko feewte konnguɗi saɗa huutoro ko feewte dawaaɗi. So tawii aɗa anndi kadi konngol gonngol ko feewte rawaandu tawa haalaaka ɗo, aɗa waawi addude. Donc, haa ñande wonde, inchallah. Assalamu aleykum.